gay no badda hayo nenam bandam koni mi yewni mi neno yam hande no mi weltima de wallahi mi weltima neno yam mi weltima no feewi waro assalamu alaikum hande tigi be nagam wa alaikum salam sawa kadi baddan kadi hayo hayo faade ayo de ne hayo ma faade ha bismillah kala ne garmi do ko hayo bismillah ko non kay nafata o kay ne garmi fo ko hayo o kay ko garma ko non kay nafata mum ala ha o kay wondi tan ko laal yitani bedu ar salligam kadi badda tampen badda masha Allah sukabe abdou badda no badda itani nan do tan no badda e bone mo wondi hen ala no wi bone kadi mo wondi hen dum do ko intani bora habanno mani ko non jabburda faati ni mi weltimi ni ala o mi jabbot dum tan ngari odo mi yane mum fof ko mbara wasa jabbade kala ne garmi ko ni mi jabbo kala ne garmi o jabbo hidana mo jabbadda faayida mi artiri mo wonno galle Moussa Samba Digel to o wino ni ko mo hota ende tawno julbe yo jokkodir endam so hotiri ndani ko hunde aninde hamninde hirtininde Abou no sifori fof ko gijam ko selam won ko mi yida o nanane wallo yene mi halni mo kanko ne yo tinno munya neddo ena ara saha wona ko jidda ko dañata kono ko dañja ko dum bamata silli a fami wallahi o faama kadi lacciri wede metti ko yaay yerwi wallahi en muda tan dejen no jidda samba ma wayni ena gasa tawa Allah wadno ko samba goddo kono jabra dum Allah ane Abou jidi yumay baba so weli ko onon jidi so metti ko onon jidi goto mon wayi tuddum selli neddo kadi wayi ko jibin neddo kono jikko awa jibinde jikko dum ko altan lowata e makko godi jikko makko e jikko mo din goddir no fewi kono on jagiran mo dum ko Allah wadi mo non donc en jabri dum Allah an non ko antinoto e galle he a andi gorko ma wonno sifori an tinnoda efda alta dum heewi worbe boccode ganda ala ko mbawi firtude hay hunde so tawi non nan rewbe kawre debbo ƴoƴƴo debbo kewdo hagille fewnan dum gede mudum fof taw so daldama e hoore mum tan ene wawi yaade ha yanen jom yolo wallahi kono debbo moƴƴo do dum debbo ƴoƴƴo neddo don ligorto ko hagille a fami ligorto ko hagille tinnode e fati tinnode e fati ha ko yidi wonde do ko fof so tawi gasi keblon mo hota wallahi tan ko yidi on ko bandiraado mon debbo ko fof mon a fami e tinno hoore ma e jaram sey so nene yo Allah won ballo a jarama no feewi kadi yalla koyne koyde jokkere amin amin ya rabbil alamin dum do fof kadi ndeysaan ko Allah no wawi wattirde dum dani faari yaaru non en wawi tan yaade min basondire mumni kono ay en Allah e suturaaji mudum wadi feere ha attrimo ha do en min kam min be mi wawa anjebe ngari mi wondata e mawnibe be wonda e mebe jiidi yumma e baba be ngara do en min bodo riwabe min on hattan mi ala dum kadi den bernde mi ala dum donkunomi non koy makko kono so Allah jabi ina damina ma sanjude funtumo ma sanju belon yo wattude mo o do gudi tay mudum so Allah jabi man wadkali inshallah tew kala so wayno no heñere noddanta hilabi ko gonga
sinno mo sababu mum addimi ɗo e galle he ko no wayni ko noon waano aɗa andi ɗum ɗo wonata heen ha mboɗa yaha mboɗo joncoyo galleji janani sabu ko korol musgol konmi ɗo koye tampere caɗele e gacce jaltinmi oɗo galle o riwam mbi ko sukuñe mbimami oɗo debbo ne waye guite mum cam no yaltinirimi galle woni kono mboɗa andi kañum nandani e makko sinno nandino e makko kadi aɗa andi hay sa wiya ɗartirami ɗo mi artata ɗo e galle he kono noon annene yalla ɓoyne jokkiren ɗam mi wona ɗo kadi hawara so ari kadi minen so ari a saɗende ala so ari ko an kay hay so riddima jooɗo hay so noon o wima ya hollinmo galle o ɓuranima hen jooɗo ko ɓurma ɗo haydara joom galle so wima haydara ɓuranima ɗo ala saɗende fas ala amin gati ɗum min sa woni ɗo ene ma ittam yeɓede so yeehi o yalti o acci en ɗo ene min keeɓe galle jewten pijere jalen kala ko ponnomi wadde goto mi daña ɗiɗo han amin a jarama Seydi Sow yalla ɓoyne jokkeren ɗam a jarama nayi est ce que ɗum ɗo e faaro na ayi goram Allah attini wonide Allah waɗi tinno tan an kalis ala ko haalani gartalam ɗo e galle he ala ko haalani worumi yaruni ni hersini somi yeehi so jinnaɗo o tini ɗum hankadi ne wawi wadde kereje hakkude makko e jinnaɗo o wona caɗele wona ceerudal wona caru joni noon kañum ndeysan ko ɗum sali hen wimi ayomi ara artirami ɗo henna joni noon mi wona ɗo kadi ha wara so ari kadi ngol kay so ƴerimama mimi dartata koye wuuro ngo kono faari ay wallahi ni neɗɗo sa andi ɗum tan fofti an kay oɗo ko bane gorko wallahi mboɗa andi ngari wonko kalɗa e makko ɗo ene min ene gasani taw mi anda guila fof ko cettiɗa e makko ko ene min mi andano e makko ɗum mi o way a foti foftude somin ardino e guiƴiraɓe amen joni emin gone e nder galle he emin jeeha emin gata o hoccat ko sawru makko hoccata ko larwomi oɗon keewi gulani oɗon tampina yimɓe oɗon lora yimɓe oɗon mbaɗani sukaɓe guiƴiraɓam hay guy ko fawɓe ɗon e galle he e faari yoni noon ala yoni ko kadi joom galle yoni noon ala ko fawani min kadi annene yoni noon hankadi yoni ayi ata jingude gonga kalanma yoni noon mbeɗa ar joni ande hen naata nder mbeɗa susnade nder i ko woni ar ande hen dañano ɓuftorɗa naata nder kay naata nder ar bisimilla ma bisimillah on ñalli jam non ndi ɗo ellide ko nomino on somi ari ha oɗo bange ɗo lekki mo ko kiiɗo ɓalki fudoraji ki ko ɓe jiɗi kuccodirde ndewi ko ɗo ham jam ñalde moon kadi jooɗo tan jeeya wadde samba seeɗa tawi ko ɗo moƴƴi so tawi kadi wona ɗo kadi so ɓe kadi ɓe namdoɓe kan kam mbaɗani kam woɗɗata ɗo kam woɗɗata ɗo oɗo bange woɗɗata ɗo koni hey tom ɗiɓi mari leegi ɗiɓi wardem salamu aleykum mbaɗɗon ñalli toon ayyo holyo kadi ala jawem ko ɗum woni ala jawem ko woni ko ɗum woni ala banda ko ɗum woni ko yumma wonɗo an goram ndeysan oto way kadi ko kadi law kaw deƴƴi yoni kadi jam tampino de yoni nenam yoni oto way yettu Allah oto way kadi ɓiɗɗo moƴƴo gandanɗa min ɗo oto way yettu Allah tawan ɗo gacce yoni nenam yoni mo selli omo leydi aɗa selli kam ɓanndu waɗi ko ɓanndu saburi mawɗum yettu Allah galle waɗi mawɗum aɗa seeɗi jam daccuɗa mawɗum yettu Allah kadi bisimilla mbaɗa tampere neno mi yewni ɗum galle ma waɗi walla mi selli mawɗo o selli ham mi selli mawɗo mi yewni gila hanki komi
koko ƴeeham woni e mbaɗɗa mawɗo selli tan koye deedam jiiɗi ɗum may baba mi selli kam wallahi mawɗo gilanki gummi anda tanti garmi ha wuro binte jallen ɗo udduru e mbalmi ɗon est ce que binte noon sifani kam ga en garmi kadi ha lawol ɗo kadi pottuɓe yimmiɗaɗo goto wiya maydam jajaɓe on sifani kam ga sifani kam ga est ce que mi yara ga so tawi ha legal hal wartan mi namdo galle Abou Thiam mbaɗa tambe wallahi mawɗo nena mawɗo bisimilla ma nena mawɗo e law wona ko jam daccuɗa wallahi ko jam boɗo so ha ɓeɗi jogoji tan mbimi hannde mi annda no jogolmi wadde kono yani ay kanko de omo mi ha yiya sonaan nano oto woy an nena oto woy ala oto woy oto woy kadi oto woy ko cellal tan oto woy jogi men haydara oto woy nenoyam oto woy min kay wallahi mi fadinoma ɗo ko adi hannde ni nenoyam oto woy a famat tan en goɗɗodiri tan ko nenoyam hakkillam meeɗa serdema ton ñande fof mu yomo ya hakkillam meeɗa serdema oto woy nenoy ummo jehen ɓuftoyɗa ko jaltuɗo aran toni ummo jehen ɓuftoyɗa haade min wada ya ɓufto to harma ko ɗaniɗo ko ɗaniɗo e kadi nawsa ko yo ya ɓufto ande hen arnenoyam ya ɓufto e ɓandu ma ɓuuɓo ngara yoni noon yoni nene kadi anna yoni kadi annede kadi so sellani kadi oto ɗum ndi no feewi sellani kadi oto jaɓata woyde buuji mi jar men jiiga Allah seedi Allah jogum arnenoyam mi jar men jiiga kay ka geji seydi geji mi jar men jiiga deni yurmini ɗiɗo goto kora seeɗa ala ko barki woɗi allahu akbar haala heewi ɗo ko combade wonɗo e galle he Allah nandi ko combat wonɗo oɗo esifari mo sali koɗo Allah ma kono joom doole jippo ɗum so Allah jaaɓi wallahi Abou ma fonno ko dotta ma fonno ko dotta hay wiyata tan kene hanɗi kino yiɗa yiide hay goto yiɗa yiide sehilaɓe mum yiɗa yiide bandiraɓe mum min ko mbeɗeni komi bandi ko debbo minen jiijima e baba ko Allah yaɓu kal saji natimi galle o bone mawɗo noon heñat koye andam mawɗo assalamualeykum maaleykum salam no mbaɗɗon tambe mawɗum ni tanala jam tan jambol woni a jaajima mawɗum alhamdulillah oho Allah faabu jambol woni mawɗum ni ndenditella ka dañju koɗo de koɗo wallahi koɗo jam koɗo belɗone kay haaju heɓama kay haaju ɓurɗo jolal waalo probléme ma tan ka wa hablude ko feewi koɗo holɗum koɗo de ko hende jeeya koɗo ko yummum joom suudu ma ari yummum kadiji yummum kadiji wona ko belemma baɗɗo ɗo fuɗɗimo ala ɗo haali Allah ne seedi pop belemma kay ha waɗi jowre e kono aɗa andi min nder oɗo aduna mo jaahimi an kadiji mara ka suyi makko na ɗon foti tinde kadi so tani yummum ne ara kadiji foti haalande mi yummum nen ara walla wona gonga tan de Abou ko ɗum kaɗaɗa min kam aɗa andi komi pimnoɗo mi nattata galle ma aɗa andi ko Abou kalisaji are ma jewtiɗon ha gartumi e galle he te a riwnomi ɗo kadi ndiwgu sukuña mi haalanma ɗon bone mawɗo heƴata koye enɗam mawɗam ko wawi wonde hakkude men ko wonata hakkude ma e ese aɗa andi ko jinmi gimmoɗa ƴeewoya saɗa dañi jam no war sese haadema wiide dammowol min jinmi min ko noddinam kadiji ara gay ko mbiyanmi kadiji mbiyata kadiji min wi yo ar gay so kadiji ari mi itta paas yummiraɗo mi totta ɗum so tawi fellitini wawi hirdude hirda so wawi hirdude janggo assalatu hayru minannaw mi yummakko yo ya ɓuuri sirde par ce que neɗɗo wondata ha isume galle Abou ame ɗum yiide Abou ɗum kay wonata ma to israɗo e galle godda ese e galle heɗomi gayi fama noon a jogori dañde jalol ngol maytata ko gacce bonde ɗe Allah bonni jogori hebdema oɗo ko ese hay ndiwa yumma ɓuuri ndiwamo kanko ko ese yumma ara ɗo didda ɗum jaaha hoota ɓuuri kanko saabu ɗum sa riwimo yumma kay arata ko yumma waɗata ɗo kan ɗum yeeso no arde ɗo hay kanko o meeɗa arde ɗo ko ɓii ko resa ɗo ko meeɗa ɗo arde min ko hande min mi yiide mo one kay wona debbo koyngel kadi ken sifane ha naati galle heɗomi haalanma Abou artir hakkille ma e hoore ma Abou ganda aduna hay hunde wonani ganda kadi kala ko wima saɗi koko waynima ha laaɓi aduna ko mere de ko heddi koko feere saɗa wawi gartira hakkille ma o e hoore ma he ganda neɗɗo kala to woni foti ñagade Allah ko yimɓe gara e mum saabu neɗɗo kala to ɓe mbi ko yitere yahata to yiiɗa kono koyngal kala to ari ko yidde mum woni ɗon
oɗo ko yidde mum addi ɗum ɗon ari ƴewdema ne ari ƴewde ɓinguel mum mbaɗana ɗum feere mbaɗana ɗum teddungal ƴewana ɗum dammuwol kirsana ɗum waala hen hirto ha reedu mum heew hacco en te o ardani ɓoyde o saabu ne wi ko hay goto woppani galle mum ari tan ko yiide on arani ɓoyde o ne wawi so fini yaaha lawol muɗum o ne wawi so fini te kadi sa so tawi omo hoota keblamo ha feewa jonna ha yooɗa kala ko joguiɗa pawa e jungo makko dokkama min kam somo yaha janggo ala ko heeɓi hakkude men ko woto heeɓ hakkude ma e makko wona o wimo yaha janggo woto heeɓ hakkude ma e makko Abou d' accord joni wona o wimo yaha janggo walla ko janggo o yahat so mayani so fini o dawtan ala probléme so dawani o hirdat dan mi yahata karoto mi ƴeewa so tawi ala jamguel somi jogui guertode noon ɗum so tawi guertode jogui par ce que min ko fokko tottami ha mi lijjiro somi jogui guertode mi adda ko wawi jogade fof yo dañ hirani d' accord ala probléme mo dañirani keblama ha feewa kala ko joguiɗa ittu dokkama mo dañirani mi haalanima noon ala probléme ala muskil ala muskil neɗɗo goto ñalama goto kam ne muño kono yimɓe noon yo goppal urñade neɗɗo yahatan urñode felmo tan e neɗɗo weela koyguel heewɓe hande dawadi koko metti ko koye kon kon yaada tan ewo jodde woro vraiment min ɗiɗo yawduji jaaki kam neɗɗo yahatan an kaldi walla min kaldi ndeysan o yettima o moƴƴo noon walla o yettima ndeysan allah ne seedi juma ko moƴƴo ayi juma kam min sinno sagam ah wonan ɗo lewru kay kono o weltanimama noon ala ko moƴƴo walla o weltanimama allah ne seedi juma ko moƴƴo weltanimama no feewi juma ko moƴƴo no feewi bon walla hande min kaldam joni téléphone o wi tinnude nenam tinnu walla ala ko moƴƴi juma kay ayi juma kay o yan kay sa yinde harani am woɗɗe mum wallahi korsam ne woɗɗi e makko no feewi ayi de gornam kono kadi ko noon tan ayi andi neɗɗo kadi yilloto yaha wawi kadi gara jaa gata ko noon Thiam. wallahi Sayo. To Eva. Ça va bien. hayyo hayyo Ça va hayyo bien. acca yo acca yo acca yo Na nga acca def? alhamdulillah Aɗa selli? mawɗum kay Alhamdulillah. acca no mbaɗɗa wala Mawɗum. aɗa selli En mbayndiri. mbaɗa tampere Aɗa selli. ha ndeysanam Abada. ha gorom acca Mawɗum kay. no seeri ma waɗi Mo jam. omo selli Mo jam. jam woni toon Mawɗum. koni mi yewnima Min ɓuri yewndem. wallahi mi yewnima Wallahi mi ɓuri o yewndem. ko sehilam Monsieur wallahi Madda. ɗinenam wonɗo aɗa hen selli Aɗa selli? ndeysan yettode Man min ko Ndiaye jettami. jaayi ndeysan acca Aɗa ndiaye selli? acca Mais jaayi bu Ndiaye. mi aɗa Madame selli Diallo. Madame Diallo. ndeysan jangal ma diallo yettode Diallo wallahi très bien o jeeya ko ɗannima basuji ni gorom ndeysan wallahi ko ɗon no jeeya eyi yo allah wallu yo allah wallu aɗa selli weltima no mbaɗɗa tampere Min ɓuri seeri yewndem. men woni ɗo hen wallahi ndeysan la heftinima kay mara Monsieur foroje Thiam. nelɗinmade de Wallahi. a heftinima Aɗa selli? mawɗum Ana wayren? wallahi seeri ɗum min waɗi jettama Man jafɗon dérangement de. ana ala probléme Aɗa andi min garɗo ko financement deero rek. Monsieur le maire addi min ɗo Mamadou Mori. ndeysan Rokkude rewɓe kalisaji tan. ndeysan Jom mi ɓennami hôtel mimi jarani ɓe jogui ɗo sehla mani. wallahi ɗo jogui sehil ma konen mbayrodiri En noon mbayndiri joni mi andano monsieur Thiam so timmama ɓayden permettre min waɗa ɗo hannde ha wiyata. anayi ala muskil aɗa andi o ko jaam suudam kadi Neɗɗo ko moƴƴo. neɗɗo mo korsinmi Jiɗɗo hooremo jiɗɗoma. kala mo yiɗi kala mo yiɗi min mbiɗa yiɗi on Wallahi. kadi andi ko min ko welatami ko safatami min ko cehilagal yo won hakkude debbo e debbo Wallahi. cehilagal yo won hakkude gorko e gorko ɗon ɓuuri yodde kono min mi famani debbo e gorko mbiya ene gona sehilaɓe mi wona lawol. famani ɗum mi anda ɗum kadi min ɗum naata hakkillam o wallahi kono tan ka debbo ka debbo ko debbo on goni sehilaɓe on jiitodiri ɗiɗo galle ma Merci. ɗo kay so mbelama ni joni jamma après min mi wala sal to mbaɗo nder suudu kono weltima ɗum ala probléme Surtout ko camarade classe min gonno. Min mbayndiri ko feewi. wallahi Wala andi so min ndeysan baldi. wallahi Wallahi kala ko ɓooyi. est ce que ala ala probléme. oto woy ndeysan oto woy oto woy ala oto woy muskil ala merci. muskil oto woy ala A muskil jarama no feewi. oto woy en mbayru Weltanimama. min ɓuuri weltade Mi nani haalama no feewi. wallahi ndeysan Ka kelɗo faati tu es un wallahi responsable. wallahi ɗum no mbeɗa yaha mi ara No aga haɗama ala mbeɗa yaha mi ara joni ajirata ko. mi arat joni Oto wami hessa wayi. eyi mi arat joni ala mbeɗa nara mi o ɓoyata mi ara o ko joom galle ma ala o ko joom ɓoyata mi galle ma ara wonɗo kadi ko enen dendital Eyi. mais mbeɗa nara joni nani Monsieur Thiam. Ah. Mi tampitanima nak. alay tuyani. neɗɗo tan seeri mum ala Ala. yo yawa ƴeewo yo yawa ƴeewo are mum hamse Hamsa tuyani. ɗum watta e ɗo Ala. hamsa no kadi mbayri Ala Monsieur Thiam. neɗɗo ta so seeri mum are mum Ah. foti ko dillude wallahi tampiteede. ɗum kay Ay, ha moƴƴe Tampinima de. Monsieur Thiam tampinima de. ndeysan wallahi Tampinima noon ndeysan. Neɗɗo moƴƴo. Boy. No munnala. mala raw Waji. Aɗa juɗa ɓeddude. an mbiɗa no mbawruɗa Boy mi yiwon tan joɗim carrément.
andi Andi ko. acca Dai ya kay danda. acca sek Andaran bi? acca son ran ko jode e miijade ma Ala no. barke rasulullah boy haman am pas seede tan gande Hein? yal tu muna gorko en yirma yumma arta bama arta bane gorko arta sehilma arta hay gor wanata woni kaso Kono ala kono ittirdani. ayata jeere ayata fur Ay woni ndesan ha goram daw ko wiré ni wiré. wayri Wayri. non jemi Ah. jo so mi do marabe marabe An ñaako dane ma non ñaako dane ma ay kadi hedem hala ma usubri. kiram nasis kiram ala fof nafata gorko way hide debbo Joni lel tammi wadan ma neexal yaram. non non neexal yaram wona ɗum jinmi Ah. no hande sago piyam jang hono mbaɗemi kadi wala ñafa mera e madame diaga An kay ajani oɗo solution mo ƴettuɗa. An kay nde cohluɗa wadde ayi joni ko hen ma hen. ah bon Ah? yodi Ha moƴƴi ɗo ala fof ko heddi. kam de bismi Weyri mo noon. An baɗo on haalama tuma ba ɗum kuppiraɓe jambere ni o yiyata ko woni ɗum ko waɗi haweno bani quoi an fam waɗiri noon walla an kan danan Non, kadi a faamani. wayi plan jango Ah? o hira yummakko o hira yumma o hira ɓi yummakko gorko kirowo moƴƴani Ala wi waɗi joni holko wawi ɗo hayda ko andi ko jogori kewde ɗo subaka law min looto Ah. pewntiro bam mi yaha a anda kam mi andama nder noon Ah. andata suusa non ko looto bettude o bettaraw jogorani bettude mi mi waɗanma seeɗa so misoro no bonnonde ala misoro bonata Ah. misoro bonata a hol sens kiram a weltima ala hol sens kiram kiram ala sens kiram ɗo joni ko wawi hen kiram ko ni tan jibinta Ah? ni tan o watti hakkille makko ɓuuri mi andi ndegen ko dogata ko fof ko sababu Ablaye Ablaye mo gandanɗa hoore ma guila yummum yalti aduna ko an andi ko jiiɗa hen mi waɗimam 50 000 ala anne mi waɗama 50 000 50 000 joni ça veut dire mi yoɓe 30 000 ɓeyda hen 20 000 mi waɗama passe o baŋi mum wallahi galle mum ala ñamdum ala yerde min jottambol wara hen hooram ɗo sa joni no mbaɗa fojjini noon jiɗɗa wadde yo dessin ɗiɗi kam bolamo sa ƴewno ko babral ɓaɗo ñamdo wonno yeeso ngo eyi o ko ɗum ɗo o fuɗɗi defu o fuɗɗi defu fini mom aɗa andi sengare programme mbiɗa heewi faade comme criminel ayi de ko noon rek mbimi a jogoto fulla e hoore ma tan ko ɗum tan mayi ti andi Eva ko waɗani min e aduna ko wallahi donc mariage makko ayi hande de hande ke woni tan ko fusde ha aduna fof kadi seeɗa allo boyan ko keppata a wonani ma beelema aɗa junjo mbeɗa addamma 200 000 keppata e joom hakkude wallama haydara hokkudem beññunde ako gonɗa bene maaro bene men urgent fat seeɗa kawol ɗum non concert waɗi wona joni je suis désolé parce que min ma alani pisam koko boni j'ai problème encore téléphone am koko boni d'ailleurs tan pour te faciliter la tâche j'ai pas de téléphone ah bon espèce le gorde ko liggéey ma ɗon fijir espèce le crotte an kon a jaɓimo resma a yiɗimo non mariage ko c'est une confiance kono noon kadi neɗɗo kadi hirat komo yiɗi de e kono confiance woni ɗon eyyi ko gonga kala kala hoolani yoɗani aɗa bona galle ma tan aɗa bona guuru ma ƴew aɗa kaldanami Abou Thiam yi debbo koɗo natta bane gorko arta a yata jeere a yata ƴogoyde awda tan kono mi wayrimo noon ndeysan a wela ɗum mi andata weltaki ko mbaɗen non ɗum noon musiyam ko no kaso gonɗa o kaso gonɗa o musi kaso o noon yo heɗemi haalam ma ay oɗo mbaɗen noon heeru makko joni yona ummo mi fiilma ha feewa jottoɗa mbayano wona an wonnoni mbayano portotoɗo ni a welti mi weltima andi no wayatma yakay machallah machallah ɓandu wuuli jaw mais han ramde wulani o hoore ala ko wulata ummo dow mi station pesani station pesani ɗo kay foof moƴƴi omon filma ha boy ana joni wawi affaire o de mbayano wona an wonnoni a boy boy ar kayso noten boy na a joni wawi affaire o de iɓe cikkata bay ma ko ɗum waɗimo hen mbaɗa anda ko haadi mo yedde ko fof ko ɗum ko tagi mo wiide yimɓe nata ɗo ko fof ko ɗum non ko ni kalka wano ni o an wattan a wasista wattan mais wande so yaltina kri daro ormas ko wasi tan oppo tan comme ko ngo hoodde mi paari hen hanko dina weltin weltima jona wonde eyyi wat ɗum rendez-vous holnden kadi jiɗɗa artude ça dépend joni fat mais mom soy dans 3 mois walla dans 3 mois yan koy keɓɗa ko ha yonama koy heewi haali tan lew
lewru e Ay, fewnu pam- fewnu na Sito yalla kon sita est-ce que ça va bien fewnu madame Diallo ça va Thiandiaye ko la ala wona to sel to yehi iyo yarane mi arani ay madame Diallo ko jiyaɗa jeya ko yoni tan ndeysan ko wallahi ɗum won tagel Waaw. mi weltima min ɓuuri weltade vraiment mi dañi jaatigi kadi ɗo walla dañi jaatigi kadi ɗo sago Allah sago ma kala nde garɗa e wuuro ngo arɗo ɗo ko galle ma wallahi woto wofɗo woto worɗo ɗo ko galle ma nani e kalifa ma Allah noon oɗo inchallah kalifa ma Allah o joni mi yinnomo nandemo projet amen o eyyi taw projet o noon no gami ɗo foof tan minen jaadata hol gonɗo mawɗo mawɗo wiyete mawɗo ko madame Seck ko debbo ala ko rewɓe ɓolɓe wata gorko fof ko rewɓe hay donc nawotoji ɓe ko rewɓe min wima noon ko ɗum kay ala probléme taw kay ko GIE o ko rewɓe tan ala worɓe joni jimmi noon somi arti ɗo ɗo e lewru tan min garta so Allah jaaɓi min noon ɗo tan waɗa filamde ɗo jippoton min ɗo waɗa filamde ala ɗo wofat ɗo manana kalman ko min kala ñande gofɗa ɗo a waɗi ko musimi Allah a jarama Allah ceeɗu a waɗi ko metti par ce que hanki mi noddi monsieur Diallo min to sehlam mbani tan o welti comme ko waysono mbaɗa ni kañum hiyata ko ɗum tawi kam ay gorko makko wonno kilo jaɓata liggoto e gorko ala gonga makko jaɓata rewɓe tan ɗum tagi kanko gonga makko de min nenam téléphone tan gonga makko kanko galle mabɓe mi andani ni mi jogui mi yiɗaɗo gorko kala garɗo ko debbo tan ko yiɓa ɗum ni jagguɗa ɗo yaɓɓu ɗon ɗo jagguɗa ɗo ko mbimomi ay min noon gurdumi ni yo wurdu noon alhamdulillah sana séri ma an noon mi horsinima ha e yeeso Allah an mi yiɗima ha e yeeso Allah aɗa andi yimɓeɗaɓe ɓe garat ene mone foyeji yimɓeɓe joni aɗa jogui kewi Sénégal ma femme mon appartement est ce que ɗum yimɓe mbaɗa nani moƴƴi ok kattida merci Diallo contact whatsapp dans un mois nak inchallah n'oublie pas ko fatte ala probléme wona haalni mun yaari ni ciao ciao ala probléme e monsieur Dia monsieur Dia moƴƴi jarama madame Diallo mi salmini monsieur Diallo mi salmini monsieur Diallo jarama jamoɗano min summi gorko min ɓuccata ko ɗum ko debbo tan ala ɗum kay an kay sewo la goram ndeysan goram est ce que acca woni accade acca gasiran ha laaɓi yoron acca no wayi e lekkelew accade gasiran ha wi cerle sa kongel sinema goram noon wawte ayi ɗum ɗo wonko tindinta o gorko makko jaam galle makko ne jogui fulla ne jogui fayida ayi so hawruno gorko mo ala fulla ala fayida woppat debbo yaha anda ɗo walata anda ɗo ñallata anda ɓe joldata e oto anda ɓe tappodirta kelle anda ɓe hirdata ɗum ko ala moƴƴani moƴƴani kanko noon sa yi jaam galle makko wimo yo aro wona ɗo wona meɗe wallahi wona meɗe wallahi kalanɗa ko fof gonga ko ɗum woni lawol ɗum noon joni a mbeɗa jahami arab eywa mi wiyatno kadi wallam karaw mi tottini ɗum andi mbeɗa joguino gayi joguinomi ɗo ɗum tottinomi garam yo yeynam ɗum noon gandi jari faami yeyi gandi jari eyyi joni kadi somi ari joni gueɗal ma yaltat sa faami jungoɗen mi weltima alayi an woni an aɗa aaɓi ka moƴƴo ka jontaɗo ka jam mbaadi ka jam needi ka jam teddugal ka bawɗo kadi dewgal yo Allah jonno gurdam ma mi yami ara joni wallahi ko an tan woni jontaɗo wallahi Allah nande mi an wawi galle ma Thiam mi yami ara joni wallahi Thiamilam jarama est ce que min de mi naji a wawa hirde wallahi naji jancim najani ko naji ma e naji Allah hokku baɗo ɗum ɗo de ɗum de mi anda ko jogori faade wawa ni neɗɗo so wino hiro ɗum ɗo wona mayre joni nen gorko ari ha nder galle ma a anda ɗum ne waɗi sens la ilaha illallah yalla faabu ɗum assalamu aleykum assalamu aleykum maaleykum salam mbaɗa selli no mbaɗa yawur mbaɗa kampe jam tan aɗa selli bisimilla ɓen mbani mba ɓendu bisimilla ma min mbiya ko namdotomi mi namda mo on miñam goto wiye kadi e kanko namdotomi hoya mino baylel sar ayyo ayyo baylel mo nana
ma bismillah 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 jotol ni abuga orwoy misallan fem orwoy misallan do wonde becce orwoy tampinade walum an walum comme que no gerte galam gerte gal nenu matene oro nawi gerte gal miri abi mam tambiru ngiri gerte gal ala dum dar wayne gerte gal wayne argaji hedo kadi heda bayle ana wayani yewnude mi goyra to kalma yaade o gergal mi gergal kono won ko goyra ala gergalam e joni hedo hala gergal no hedo non hedo mi hala ma no nenen bari ñepere non ga ka tordum e won no laciri ana tori koram no nenen bari morum em celli alhamdulillah modum ni joni hedo mi hala batta morum lelal o poftoda lelal poftoda sale lelal poftoda mi yaade an gal mono yoddi en yodi kay ayide machallah gorka mako dana joni lelal poftoda mi ƴewan ma ko ñamda nani anara way kay gertugal kay so yaade gongal ni daño adun sago ala attumi no nder ala sirani do dakar kon do ko dar sago do katumi no war nder uje goy wobi nanga lelal potami mi ƴewan ma ko ñamda nani ay gora baylen ha joni tan ko ni bala ono yodi wallahi yodi mono ɓuri lone arboro kam ɓor lande e baɗiɗi gam ɓanni fumdano ɗo seeɗa maƴ gawgol musidɓe ɗo jarana ene oroji jarran ja mi anda ni oroji ɗo oroji darta ami abini ka sakko am saga mum ɗo ɓalɓe mum ɗo jom ɗo ɗo seeɗa fof to abima fuɗo sago ɓuri sirko kiɗi ɗo gutan ɗo sa Pulo bendilan an non ka depuɗo an barke rasulullah an ka depuɗo par ce que o arɗo mbeɗen ndi tan waɗi bonande mum ha paari yani sa waɗi bonande kam doga jaaha kam gueɗe jaam galle artani mbaɗa bonande ha para gara keɓaɗo lerɗa ɗanda hande mi warma hakkude mi joom hande jaaha laakal hande jaaha laakal goppe yaade sa hirsi ni wiyete ka hirsi baara ses ɓanni mbaɗi fat goppe yaade goppe galleje ni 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 لا اله الا الله كون وان جورا تكرنgal to baylel monam ne doyen mbar yejewna dum ko nyami ay tan cagalam de way wari dum dadi ko pardon no ina bida no ene baylel aga bono ko abane fe mai ile ko si ha oyo ma ya wa dem fa hale o kay ko goddo geyo ala jeweran jewe ala maya men daño bismillah o ko buudo o buudi min mbaaji tudo buudi
mi andi ndegen ko dogata ko fof ko sababu Ablaye Ablaye mo gandanɗa hoore ma guila yummum yalti aduna ko an andi ko jiiɗa hen mi waɗimam 50 000 ala ande mi waɗama 50 000 50 000 joni ça veut dire mi yoɓe 30 000 ɓeyda hen 20 000 mi waɗama passe o ko banggue mum wallahi galle mo ala ñamdum ala yerte min jottam mboɗo waɗa hen hooram ɗo sa joni no mbaɗa fojjini noon jiɗɗa wadde yo dessin ɗin kam bola mo yo sa ƴewno ko babral ɓoɗo ñamdo wonno oy yeeso ngo eyi o ko ɗum ɗo o fuɗɗi defu o fuɗɗi defu wala fini mom aɗa andi sen gari programme mbiɗa heewi faade comme criminel ayi de ɗum noon rek mbimi a jogoto fulla e hoore ma tan ko ɗum tan ti andi Eva ko waɗani min e aduna ko wallahi donc mariage makko hande ke woni tan ko fusde ha aduna fof kadi seeɗa allo boyan ko keppata an wonani ma beelama ara junño ɓeɗa addanma 200 000 keppata jomo hakkude wallah mi haydata hokkudem junñunde ako gonɗa beɗa maaro beɗa men urgent fat seeɗa kawol ɗum non concert waali wona joni je suis désolé parce que minoma alani piisam koko boni j'ai problème encore téléphone am koko boni d'ailleurs tan pour te faciliter la tâche j'ai pas de téléphone. Ah bon? espèce le gordel ko liggéey ma doon fijir espèce le crotte wona wari baylel mon ko ɗum hettinima ma yani wa a wari baylel monam ma yani hankitini ko ɗo panneɗa hankitini a pari a pari hankitini noppima ko an ko Abou Thiam nde kay ɗami noon nde kadi baylel docteur o wi ko goɗɗo o maayi mayani maya ko moto kas koma o maayi docteur o wi ko maayi on ko koma o maayi tan min noon mo wut min ala wona min kay war 500 000 paray makko war paray makko raw min ko min laabi garmi ɗo mbiɗa haalanma Abou Thiam feere ma boni malam kake ma poussé ngesa ma feere ma boni malam kake ma poussé ngesa ma mi wino tan qui vivra verra a dañi bone yow tan ban kamɓe jiɗima ba hessini tawani tan piya ko koɗɗonari ƴewde o yurmini jetan ɗum ɗo andi ko an feere muɗum anam han ɗum ɗo kono hankkadi kam gurdam ma terminé namdo an ko mbaɗata yo haydara yo seeram min hande min passes mbara monam gonde kadi oto bonnam kadi oto bonnam Abou guesama ñaayama ko wona hannde wallahi Allah guesama ñaayama ko wona hannde ha laaɓi ter kono guesama ñaama ko wona hannde mokkuma finde ayi a naati juuɗe a waɗi a boni Allah an kadi an a kunma Allah gasi mayani hettomalama on o maayi hettomalama o maayi maayi an so tawi ka neɗɗo an ko mbatta ɗo an min madame Diallo gannoɗo madame Diallo walde demma walla walda demma madame Diallo madame Diallo gannoɗo koɗo ma walde demma walla walda demma no mbaldi kay sahilam mo mbino mane wiine ko acca jaayo e après après ina wawa kam joom mbalɗo onon ni ha weeri ferme monam ha weeri mo cikata ɗo wona ɗon ha no welata ɗo wona ɗon ko hunde ha weeri te min hayso wonano ɗum kiro koye juuɗe bonɗe caggal a wari mawnam minema wona an kay parema minema kunni sa seeri kam min parema sa seerani min parema seeri ko mi accidi may madame Diallo nan ala jen sey an kam feere ma boni feere ma boni aduna feere ma boni lakata debbo ma ñaayama te a gaynani ko maranɗa ko e ko winoma dara wawa haram o wiya dara wawa ko pofade ɓolɗi e ɗoygol ara jeeri yoni oro bone makko fiiden ko kesa ma ƴewno mbaɗɗa joni a hoyi a hoy an a hoyi yo a hoy an ay ɗum fade kadi ay fade ko nawta ɗum fade kadi nawa a deyata Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ko ndelloɗi bandiraɓe juuɗe min kam wona ɗum fof woni bonam wona serdo woni bonam woni bonam ko oɗo hade mayde so o maayi bone mbaɗa ay o ñande maayi adunam boni ɗum ɗo kam somi yirama ɗum wiyata ko gonga subhanallahi yo Allah ɓiltam ɗo e Allah joomam ɓiltam ɗo so Allah ɓilti kam ɗo kay ala mami andu holto pawmi koyngalam ngal wallahi wona gajade yo Allah ɓiltam ɗo
Thank you.